jimolam biitengol yaadu daaka ngodo erango ala hen mono daaka de tawno jam goto tan handinaka dental sere be serifa be yurmende alla jippade hen seraka gilay wadebe haye balebe ala hen fof leñol ngol yaaka nde won non du wuji mum e barkeñu to joomiraado dum famdinaka nde won non ko mojjere alla sunna annabi hay julle goto hawanaka debba hay so wadi lafa jogima paaka yaata daaka so wanande saaka don ni bida jaka mbele wona bidon ko dewal alla faltaka hoto heño a famani walta wondi ka famminaka mami artuno en ha pama so tawi yejitaka iru ha pama askal na wadi be baddinaka debbo yadataka tengtinaka e do sardi so tawi worbe wabe ton defde danyaka kala hen mojjere da halaka ma halis yejitaka rewbe yadataka harminaka ko defoyde ton noni ko be karminanaka ebe defiya ton ha daka sako bowal be jiyaka nde wonnon ala fof ko be ballinaka gile jogol keblorde be mankiraka bimi ngare daka mi tawi yahobe daka ala hen gondo ngaka sakan hirtire paaka mi andi daka mere mere nangiraka suko e mawdo fof ala hen monod daka galo e gando danjo e basdo hay godumen faltaka kono simmotobe e yarobe ha e mandulobe ton baddinaka de tawno daka wadinaka ko dawal alla ngal fijiraka hokkata kimi serata e yaade daka nyamdu e yarde pass mi mankiraka so jungo boye ngaska tawno gon jungo ko ngataka ala ne sidi jago lamen daka nimsitaka mi andi cero tijani fodde bum nangiraka da tawno buri mum tongi daka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bandiraabe julbe on calminama o ko telemin telefoota e nelgol musiddo meden minni men sa'idu sar en calmini rendo go fuf be garno do namdaden hunde e daka jalanyul gandiraado daka almami wala daka char abubar abu bab ko yettere alla non ma sha Allah enen ngarido ko boy seeda 2001 pudde den arde eden gartuno e jinnaabe meden be kulli en nokku wonno won ko Allah waddi do kadi saari do kadi wodo ko kebda e dinema yettere Allah no mojji e gonde do gondugol mojjul kadi be kulli en lawul ngul kadi gilebe jahani be itti fofu be batte juude meden ha hande heddibe mabbe mawbe kewani enen heddibe do be en kadi eden garde hande e sukaabe ben kan na ittiti golle de e ko mawdum no feewi ene nyaame ene yare kadi ene deja hareji ngala kadi sukaabe fofu ma sha Allah ni tinni ha tengi kadi hikka kadi hikka ko program mojjo sukaabe mbadi be bi ko mawbe njodde gila ko faate pewnugol kafe en nankande cerawgol ono fu hay gorto dillu hun fu taw ma tan to gonda do ka taw kadi kambe ciodi mbadi ko badanno fofu be ndewni dum lawol hande non koy aler gonden ko yettere Allah no mojji ñande won ko kalnude seeda e radioji he pour al hali ko bure daka ha jonker won ko beydaten hen sa tongi kun fa yekunu won ko rokkan ma al hali daka e sa ndari do daka ene juule oktuji chapanay e tati ene juule do e der daka wazifaaji ko sappo jeetati sa jetti sappo jeetati wazifa wadde e chapanay tati darne de rokkan ma ko chapande jeegum e go on saha badda hen baruji battedi dodi kodi jeenay on saha wona ko chapande jeedidi wona kun asru goto wattedo nyane non ko Allah tan halte kanka won binodo kun e fa yakuno kadi sa wadi jogi hu dendinta ton e taw ko darde juletedo e daka he ko yo darde temeder e chapande e joyi darde juletedo sa watte e balde de wonande umurobe aljuma ngarabe ha altini subha sakiro ko sappo go wonata e sa rendini dum rokkan ma ko temeder e chapande jeegom e jeegom dum non kadi woni fa yakun nde dum do ko hunde nde Allah wi yo won e nde wone wonde nyene fuf ene jogi no de wonirta eden nyaago Allah non yo Allah andin yimbe ko wone daka ko beydar boldu wondo kala gardo a hebat sunna e mashallah ma jafoda non mi ngona halen ko fe inde nde non mi siftina ko Umar Muhammadul Amin boli e jaawuru meden jalanyol a jaram on beltanam mashallah enen biirden ko almada da hisar mala biya Umar Ba min ngari do e daka madina gunas en nyaginima Allah kala julu ardo ni Allah humtara hajuji mum kadi be garani be kadi ndi Allah newna tu men kadi na ngari ga kadi ha je ko woni ga kadi en jetti non en manti o do cierno darini do dine l'islam darini do wallude julbe darini do wallude wiime wiimami ha ngaldo dental wayi faabade julbe wayi faabade hande e l'islam dum non eden goni do e daka cerno abou baba lamine so tawi ko dowto ko daka pite do daka hore fode daka hore fode non so halama ala sago en kalade serembe be ganduda ko yadinobe e chairman chairman al masaidou ba
ceerno Mahmoud Oumar Kane ɓe mbimi ko kanko woni afodini bangue worɓe ko kanko ceerno Aliou Mamma Saydou adi hokkude lawol ceerno Cheikh Nama Tidiane radiyallahu ta'ala anhu on jiya ko daybe hor fode mel mbiya hor fode ko in caldi yantude ceerno Mahmoudou Bachirou Bakoum on kadi ko jaadiɗo ko neɗɗo ganduɗa dariɗo tiniɗo e yantude ceerno Ibrahima Dem ko ɓeɗo tigui gonno ɓe ganduɗa yaadiɓe e ceerno Mohamed Saydou Ba Madina Gounas bangue hore fode dum non so tawi on garido hande on bi yomin kal alay sako min kala amin jokki ko min kali sabu enen hore fonnabe en mankani ganda do hore dental galdo edin jokki hen gede de ganduda so tawi en biami en kal mabbe gandi edin jokki lawol halis en kali kare ko kalten kew ba biti ki bedo koy fudu fudu daka jeya wana hande tigi ngare daka ko darini be daka wallude daka a wallude kay e cerno jom daka ha daka wayi hebde do dum non eden nyaagoto Allah tan kala neddo mo ganduda mo hebanu arde yo Allah nawnan dum no ardi ha yiya ko woni do ko wawa kadi halande goddo ara kadi yiya kanyum ne ko woni do ko naftere dum non ko weltranade bandiraabe meden fofo arobe dobe kadi ko e yettudi e jarnudi e biidi kan kala kadi ko joom ando e haajuuji e cellal e ko wona dum fofo yo Allah nawnan dum Allah kadi addi yimbe e jam yo Allah kadi nawtu yimbe e jam Allah danda dumen Allah kadi reena dumen Allah kadi hokkan wattini o saamu wuri oɗo non ko musidɗo mon gide mon Oumar Ba korko mo hor fonde gandiraɗo almada dahir sar e ko bandiraɓe meɗen télé fulɓe télé fouta ko ɓen tigui garnoɗo e daka jalñol sari mbedi mal mbiya daka ceerno Aboubaba Lamine ɗum noon ko ɗum fiki min jettinanta on ko fati heɗeɗo gueɗe